Caggal yettude Allah e julde nelaaɗo makko ko Bajjo Aminata e Abdoulaye Kodda Annabaaɓe, en njetti jinnaaɓe, en njetti seernaaɓe men anndinɓe diina. Hannde o ngonɗen ɗo koye Daaka mo Madina, Daaka Madina Gounass, kono kaalen haala Madina Gounass. No keewɗen wiyde, Sinthiane Seck Siraji Dine Mamadou Saydou Alpha Hammat. No mbinoɗen ni, ko ngenndi ɓuri ngoowani, kono jatti ɓuri konnani, ndemani fooli jiggani, dene ngali ɓuri pirndi lijjeeri. A jimeten ko Madina Gounass Wuro Diina, Madina Gounass Wuro Diina, koye région Kolda, département Vélingara, arrondissement Bonkonto. Ko wuro manngo ngo duuɓi mum keewaani, sabu ngo teemodinaani, kono so wuro waɗi 7 kilo carré, ngon wuro famɗaani. Madina Gounass Wuro Diina ko Sinthiane Seck Siraji Dine Mamadou Saydou Alpha Hammat sintino e nder ladde Allah Koya Yolombere. Kono barke Geno e duwuji makko leelaani lorsa mbeddaaji mira godoro ŋaaji waɗa courant ŋaaji sora téléphone ŋaaji moƴƴi yooɗi mawni juma towi soroji. Weli dande noddinoɓe yurminima wajifaaji findini ɗaniɓe juuleni juma jurɗen rawdaji jalten colen caali Ceerno Amadou Tidiane Ba. Ɗo micro ji kaɓɓa kamiluji kaɓɓita e new juuɗe Tamba Tafsirou no waɗe golwole annabaɓe na kaale. Renɓe ɓuura nana ndowne baydaji nanggaɗi e juuɗe bisimilla en toɓɓe ne duuɗe ɓuura nana. Madina Gounass Wuro Diina waɗi ko faroji tuta mangoji waɗi dinari femago ɓuɓol yurmede. Ɗo mangoji mbaɗi jenggoje nande cingole waɗi warsaji sariliji maji weeɓi guuraji Madina Gounass Wuro Diina. Bete koso boko beeli ma ɗo ko e mango Samba Signan kame boode ko leɗɗe ma. Madina Gounass Wuro Diina wuro fulɓe sukkugo leɗɗe hurla galleji suri soknaɓe helfina nokkubaji aada e bida caggal weddiɓe Allah gene goto yowtiɓe yamirode ceerno ɗoftiɓe. Madina Gounass Wuro Diina mo ferani diina Allah ma comme Allah yiɗi, mo ferani diina Allah male kono comme Allah yiɗi yeɗe hoɗi male ma yaafe Madina Gounass Wuro Diina. Ha dañi mala Seck Siraji Dine Mamadou Ɓi Saydou Alpha Seydi Ba mo wino limto ɓuuri wuro ma tampa gaynata sabu ɓuuri ɗe gardata. Way kono miijo waya ɓernde ni gasata. To miijo toji mbaylo e denglode ɓernde ɗo korata kono natata koye boyal weeya hakkude leydi asmani miijoji kewata. Jebol bana termato gasata ne ƴoga e Madina mango maayo ngo horata. Madina Gounass Wuro Diina Seck Siraji Dine sincinoɗi pulago note keewal ɓe jotti ɓe elta koye laabi diina peewal. Fulɓe ndente ndewa Allah peewal golle sunna rasul e laaɓal jumaji e jamaji note ɗe keewal asruji e wajifaji birde e dental. Tiiɗe diina toppirɗe sunna rasul woni Madina Gounass Wuro senare laaɓal. Teskago hande pulago e keewal dakawa dun fof noto e keewal duɗe ɓurano e pular ɗum limata koye keewal. Ceernam Jalal Dina Ba Thiafal itti sariyaji ɓurano watte pular addi ballal haymo yetta bindi ɓurani janggi sariyaji ɗi gueni ñawoji rewi Allah e peewal. Yallah wurti julɓe peewal rendin pulago e kawral ɓamto pular ɗemgal Abou Mamadou Jebbol pular sifaw legal nortoɗo kala dental kala ko ina ɓamta leñol fulɓe pular ɗemgal. Mamin dar hen kaydi bawal.